fergo ma, moloti ene ñemba yaadu ma. Duwaare ñooñi e fergo ma, Nabi, moloti ene ñemba yaadu ma. En puɗɗoriima innde Geno jurmotooɗo, jurmitooɗo. En njuule Annabi men tedduɗo, cuɓaaɗo korsuɗo, korsinaaɗo e ɓerɗe men, mo njamirɗen yen njuule kala sahaa. En nduwaniima jinnaaɓe men, ɓe sabaabu men a ngoni ene woodede o duniya. Weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine maaɗa, fedde heblo sukaaɓe Afrik. Denndaangal ɓiɓɓe fulɓe ɗo ngoni kala, jambaal ɗon renndooji men. So ndaneeri fiiltiima ɓaleeri, buuɗal yurmeende fere feeñay winndere, feeñay ɓataake binndaaɗo mawnde 20 jolal hitaande 2020, ɓataake men ko faate hirjinde koye men, ko woni jeese men, mbele mbaawen reende. Ɓataake men hirjinde koye men e jeertinde koye men e rentinde koye men ko wiyete yeebaade, walla mbiyen yeebaare. Weltaare TV to tufnde meɗen YouTube, karalo laaɓɗo golle, Saydou Abouba, kala jiɗɗo hettaade jeewte men, mofta e nder rogere men YouTube, yo yaa toon to Weltaare TV walla tappa Weltaare Ɓiɓɓe Fulɓe TV. Mbaawa heɓde jeewte men battaaɗe e nder Weltaare Ɓiɓɓe Fulɓe kala, moftan ma toon. Janngo hay sa perdi téléphone maaɗa, a wasata jeewte ɗe, a yahat mbaɗa abonné, kala ko min mbaɗi toon, ma heɓ ɗum so Joomiraaɗo hoddiri. Musidɓe tedduɓe, en kaali hanki e fuɗɗoode yeewtere men buuɗal yurmeende wonande ladde sumoore nde, hakkunde leydi Mali, leydi Mauritanie, leydi Sénégal, haa leydi Gambie, nokkuuji kala. Ko enen koɗi e nder leydi ndi. Ko en remooɓe, ko en aynooɓe, kadi ko en wubbooɓe kuɗooli. Eɗen nganndi juma, ñande aljuma, so yannge waɗi, yimɓe ngari, aɗa waawi ƴettude micro, aɗa haala, kono nanta kene wiye yimɓe ndeeƴe. So innde waɗi, yimɓe ngari, neɗɗo dariima ne haala, nanta kene wiye yimɓe kette. So neɗɗo maayi, neɗɗo dariima ne waajo, nanta kene wiye onon ne kettoɗe seeɗa. So tawi ziyaara waɗi ko noon, so mawludu waɗi ko noon, so geɗe goɗɗe mbaɗi ko noon. Kono juma, Allah ne rokki ɗum ko huunde nde tawno ko suudu Allah, kala naatɗo toon deeƴat. A nanata neɗɗo ne haala, nanta ko dirmaali, walla ɗojjaali, walla islaali, walla ɓoslitaali. Ko wona ɗum pop pop, a nanata hay neɗɗo ne ñuumbo. Woni toon ko joom en galleeji, woni toon ko yimɓe noottiiɓe hettaade haala Allah. Ɓayde ɓe ngari ko hettaade haala Allah, enen ne ken maccuɓe Allah, ladde nde ko ladde Allah, ndungu ngu ko ndungu Allah, leydi ndi ko leydi Allah, ndiyam ɗam ko ndiyam Allah, funni huɗo Allah, daabeeje Allah ne ngoora e ladde Allah, mbele maccuɓe Allah mbaawa wuurde e daabeeje Allah. Aan maccuɗo Allah o, so a dariima e yeeso maccuɓe Allah e nder suudu Allah, holko poɗɗa haalande ɓeeɗo heen maccuɓe Allah? Mbele ɓe mbaawa faamde ko Allah tagini ɓe ko? Sabu Allah anndirte koye taariindi mum. So en mbii taariindi, koko Allah tagi ko. Sabu so tawi en nduttiima e deftere Allah, Qur'aanil Kariim, Allah rokkata yeru koye tago mum. Allah rokki yeru koye leydi. Allah rokki yeru koye asamaawuuji. Allah rokki yeru koye puɗi e leɗɗe. Allah rokki yeru koye daabeeje e kaaƴe. Allah rokki yeru koye maaje e ko hoɗi e maaje. Allah rokki yeru koye ndiwri e poñƴi. Allah rokki yeru e ɓii Aadama. Mbele mbaawen Anndude Allah subhanahu wa taala ko alay sago kaalnen ɓiɓɓe Adama ɓe, maccuɓe Allah ɓe ko nguurɗen ko. Nguurɗen hannde ko sangara, bulfaale ne wayno leydi. Kaalen ɗum e jumaaji ɗi, kala joom galle nana. So hooti galle mum, waawa jogaade hirjino manngo, aynude ɓesngu mum. Sabu Annabi sallallahu alaihi wasallam wi en, gooto e men kala ko gaynaako, so en maayiima en naamnde. Ga henna kam gaynaako jawdi ndariindi o, so oori o jofti, so won ko manki, ma joom jawdi o wi, "Min noon ngel ɗo ɓotel, walla ngel ɗo bortel, walla baalel tel, walla naggel tel joftaani." Mbakkoɗa sawru ma suba kala o kuutoɗa jiiloyɗa. Kono aan joom galle gaynaako, joom suudu ma ka gaynaako mum, ɓiɓɓe ma ka gaynaako mum, kala gonɗo e njiimandi ma ka gaynaako mum, ɗum noon janngo sa maayi ka namdeteɗo ɗum. Ɗum noon ñande fof ciftinen yimɓe ɓe holno poti aynirde ɓesnguji maɓɓe e nder jumaaji ɗi, ɓayde juma hay gooto haalata, haalata ko dokkaɗo konngol o, yo haal ko yimɓe ne naftoro, yo haal kene nafta yimɓe ɓe. Yimɓe ɓe mbasa heñanaade juulal ngal, haale kene nafta yimɓe ɓe, nafta yimɓe ɓe ko ladde nde. Eɗen jogii daabeeje, kanje pop ɗe pooƴat ɗo e dumuna. Enen fof en pooƴat ɗo e dumuna. En tampat, en kaaɓat. Ko njahaten eɗen coodoya kuɗooli, kecci walla gooƴi giwɗi. Haa to baŋnge Saalum ko, eɗen jogii huɗo. So en toppitiima, en kaali, en mbaɗi heen kuule men, huɗo ko daɗat ko hisat, daabeeje men daɗat kisat, en daɗat kisen, ladde men daɗa hisa. Ɗum noon, aan almaami kalfinaaɗo suudu Allah, aɗa foti humpitaade ko yahata e aduna he. Goo, yaa taw ka neɗɗo laaroowo kabaruuji, nganndaa ɗo aduna o dari. Neɗɗo baajotooɗo, yo anndu ɗo aduna o dari. Neɗɗo gaddoowo kala subaka khutba ene huccina e ɓesnguuji juulɓe e nder suudu Allah, kuccita e maccuɓe Allah, a wonat almaami pinɗo, ngona almaami jannguɗo, ngona almaami kumpitiiɗo ko yahata e aduna he ko. Leydi ndi nguurɗaa ndi, nganndaa leydi ndi jaayndeeli ɗi ko ɓuri waawde habrude. On message nannga ɗum, njettina maccuɓe Allah wonɓe jeeso ma ɓe, mbiyaade Allah subhanahu wa taala. E nder nde ɗo yontere o feññini ñaw. Ñaw o noon ko ni wayi, ni wayi, ni wayi. Yimɓe humpitiiɓe, heettuɓe heen ɓe, hannde o ko ɗum woni ko haaletee ko. Ɓayde ñaw o ari, enen ken maccuɓe Allah, addi ñaw o ko Allah, ndeentoɗen, kaala ɗum e suudu Allah, yimɓe paama. Allah addi ndungu, huɗo ko yoori, ndeentoɗen. Ayi, Allah haɗi en e Qur'anil Karim, kala ko ene wiyee sangara, ndeentoɗen. Noon ne kadi huɗo ɗaaynooko ko, ndeentoɗen. Noon ne kadi pijirlooji bonɗi e nder galleeji ɗi, gorko ara, alaa heedo, alaa haada, naata yaha suudu, tawya toon suka debbo, eɗen laara, caloɗe ɗum. Kala ko l'islam men sali, aan waɗ ɗum khutba, haal ɗum. Ko ɗum woni ko wuura ko, ɗum woni wonde almaami, wona uddaade nder suudu, ene jannga Qur'aana tan, ne jannga sariyata, alaa. Almaami foti anndude ko woni jeere he ko. Annda jeere nde, miskineeɓe Allah lorateeɓe jeere nde, to bannge piriiji ɗi, ngannda ɗum. Njaha e jeere he, ngannda coggu liɗɗi ɗi, ngannda cogguuji ɗi, ngannda pop, sabu ko maccuɓe Allah ɓe leeptetee ɗoon, maccuɓe Allah leeptata maccuɓe Allah. Ko ɗum woni ko annabaaɓe ndarinoo hanki. Annabaaɓe calinoo ko maccuɓe Allah ɓe leeptire, paar ɓeen maccuɓe Allah ɓe, saliiɓe Allah ɓe. Maccuɓe Allah saliiɓe maccungaagu ɓe, ɓe leepta maccuɓe Allah ɓe, Allah nela maccuɗo mum, mbele daro waɗa défendre maccuɓe Allah ɓe, haa leepte ɗe ngiwa e maccuɓe Allah ɓe. Ko ɗum woni hanki nelal annabaaɓe. Sabu so a ƴeewi kala annabi nelaaɗo, so tawi ari tawata ko miskine ɓen leepte. Ɗum woni Allah suɓi nelaaɗo wona miskiino. Miskineeɓe njiɗa on nelaaɗo. On nelaaɗo jogoo doole to bannge Allah ɗe rokki ɗum, waawde yettinde message mum faade ɓeen laamɓe. Mbele laamɓe ɓe mbaawa yurmaade miskineeɓe ɓe, miskineeɓe ɓe mbaawa tinde koye mumen e leydi Allah ndi. Annene so tawi woni a wiyaama annabaaɓe ngasi, kono rontata annabaaɓe ko annduɓe. A waɗaani ko annabaaɓe mbaɗatnoo hanki, a wonaa ganndo, a yonaani almaami, a yonaani ganndo, a yonaani baajotooɗo. Waajaade ko laawol. Kono kadi gooto fof ene foti anndude hol poɗɗo waajaade, hol mo fotaani waajaade. Poɗɗo waajaade o ko kumpitiiɗo, kaaloowo, jooɗiiɗo nan ɗoon, ene anndi so nanii ko kaalɗa ko, ko goonga. Taw wonaa tan wiide ko Qur'aana wi, alaa. Aɗa waawi wiide ko jeere nde njiimi. Njiimi koye jeere nde, njiimi koye leydi ndi, njiimi koye aduna o. Sabu Allah subhanahu wa taala, yeruuji ɗi o rokki ɗi pop e Qur'aanul Karim, ɓuri heen heewde woni koye leydi ndi ɗo ndi nguurɗen ndi. Ko mbiɗen ko hakkunde maaje makko, e kaaƴe makko, e ko tagi, e ɗum, haa o rutti o wi, ndaare no tagirmi ngelooba, duttoɗe heen laaron. Ɗum noon, enen fof ngannden ko en mbaawa yaade so wonaa ngarten e koye men. Taariindi ndi Allah tagi ndi, koye ndi ndokkuten yeru, koye ndi ndokkaten misilaaji, yeruuji, masalaaji meɗen, ndokkaten ɗum koye leydi ndi. Masalaaji meɗen, ndokkaten koye remru men, ndokkaten hannde o koye ɓiɓɓe men yahooɓe e maaje ne kalko. Holko Allah haali e Qur'aana ittude fittaandu mum weddo e halkaare? Holko Allah haali e Qur'aana warde hoore mum? Holko Allah haali e Qur'aana halkude hoore mum? Holko Allah haali e Qur'aana halkude fittaandu mum? Aan ka almaami, a yii ñande kala corti corti ne mbaɗa, yimɓe ne maaya, tonnga nombre no foti maayi, no foti laaɗe njehi, laaɗe holto ɗe ngiwi, laaɗe holto ɗe payi, laaɗe holko nawi ɗe, sukaaɓe ko nawi ɗumen, mbaɗa ɗum khutba, naatay haqillaaji e ɓerɗe ɓeen jiyaaɓe Allah arɓe hettaade. So joomum hooti ne jogii ɓesngu, ngu jannginaani, ngu nehaani, ngu jannginaani mecce, teene ɓeen ne kadi ne jogii miijooji fiyaade e maajo he. Kanko oon gorko so arti, o daña pellital noddude joom suudu makko, noddude ɓesngu makko. Ay, o wi, "Aha, almaami amen hannde hucciti e amen, haalni amen tel e tel e tel e tel, ngacce ɗum moƴƴaani." Haala ka reɓa jaya, moni kala faama, moni kala nafta. Ɗum woni khutba. Khutba ko kabaruuji. Anndinde yimɓe ko kewi ko, anndinde yimɓe ko joli ko, anndinde yimɓe ko wona e dow mum ko, wona ko wonano e dow mum gila annabi ko. Ko gila annabi ko on jamaanu ɓenni, ko gila Cheikh Oumar ko ɓenni, ko gila Cheikh te ɓenni, ko gila woɗɓe ɓenni, hannde ko enen. Ɓayde ko enen, ko enen jogii ngooɗo felo, ko enen jogii ngal ɗo jaɓɓal, ko enen jogii oɗo sifa, ko enen jogii sifa ndema kaa ɗo, ko enen jogii sifa duppude ladde nde ɗo, ko enen jogii sifa ngal ɗo ɗannungal, ko enen jogii sifa yarde o sanngara, ko enen jogii sifa oɗo zina, ko enen jogii sifa bonnude dewle, ko enen jogii sifa hannde haalis, ko enen jogii sifa hannde wontude kala ko njiɗɗa mbaɗa ko yaa dañ haalis tan, hannde kaaleten ko enen. So tawi en nduttiima e Qur'aana ne haala men, ngoppen wiide eɗen kaala mawɓe men ɓennuɓe, eɗen kaala annabaaɓe ɓennuɓe, tawa eɗen nguuri ko Allah yiɗa ko, te eɗen kuccita e jiyaaɓe Allah ɓe, aɗa waɗa ko Allah yiɗa, aɗa mbaɗa ko Allah yiɗa, aɗa haala ɓeya, aɗa ɗacci ɗum ko naafigaagal. Ɗum woni ko wiyetee hypocrite, hypocrite jenkaagal. Ɗum noon, ngarten, ngartiren koye men e koye men, perenen koye men laabi ɓamtaare men, mbele mbaawen yiitaade koye men e développement, ɓamtaare mo njiɗɗen ɓamtaade. Ɓamtaare men woni koye men, ɓamtaare men woni koye pele men e ɗemɗe men, e jiiɗe men, e ko woni e ko nguurɗen e dow mum. So en njaɓaani haalde ɗum, en njaɓaani yiide ɗum, en njaɓaani gollaade ɗum, njiiɗen tan ko mawɓe men ɓe, ko ɓeen tan mbiɗen eɗen kaala, eɗen nguuri ko boni, eɗen paarnorooɓe, eɗen nguuri ko boni, eɗen mbasorooɓe. Nde peetuɗen gite kala tawen hannde no mbaɗen ni ko ni mbaɗen. No mbaɗen ni, ni mbaɗen. Alaa fof bannge goɗɗo ɗo mbaawɗen dañde ko wonaa e oɗo heen sifa. Badande seedi ma, nde birduɗa mboro to newre ma. Jullare ñooñi e fergo ma, moloti ene ñemba yaadu ma. Muhammadu Annabi, wallahi o daña jam, mantanaɗo Annabi, wallahi o sumata. Ɓattaake buuɗal yurmeende, so feri feeñe winndere, feeñjay ɓattaake nafoore. Musidɓe tedduɓe, oɗon mbaawi yahde to rogere mon YouTube, tappon Weltaare Ɓiɓɓe Fulɓe en Pulaar, taw fof ne jokkondiri. Weltaare Ɓiɓɓe Fulɓe TV Pulaar fof ne jokkondiri. Ma on keɓ tenngaade mon, ma on keɓ weltaare mon ɓiɓɓe Fulɓe, ma on keɓ Weltaare mon TV, mbaɗon toon abonné. Sago men ko réseaux sociaux o fof yo wontu Pulaar. Kamɓe feewnuɓe réseaux sociaux o, Yo ɓe nganndu réseaux sociaux ɓuri waawde haalde heen ko fulɓe, yo ɓe nganndu eɗen keewi. So tawi limoore ari, ɓeto ari, tawe ko enen ɓuri waawde haalde. En kaalata toon arabe, en kaalata toon français, en kaalata toon anglais, kaalten ko pulaar men, mbindaten ko pulaar men. Aɓe nganndi ko haalete ko janngo, so waɗaama ɓeto. Hol ɗemɗe ɓurɗe waawde haalede Afrique? Mbele mbaasen heedde caggal. Njehe, njehe ɓamte ɗum, mbaɗe abonné, ñappe haa heewa, mbinde haa heewa. Ko ɗum woni ko nafata en toon. Ɗum ko jinngande ɗemngal men ngal. So tawi en ngarti haa hannde e buuɗal yurmeende, oɗo heen suka, o yonta naatde jaŋde. Jinnaaɗo makko nannga e junngo makko, sooda pakketaaji mbiskit, nawa mo galle ceerno, o jooɗo. Mbiskit o adde, sakke almuɓɓe ƴakka, ceerno ƴakka, yimɓe nduwo. O winndane baa siiñiiƴe mimarak. O wona e janngude. Omo hijja, omo limta, omo tara. Omo sippira heen haa o wona hafiz Qur'aana. Wona 60 hizib, deftere Allah teddunde, jippiinde annabi men tedduɗo, wona o waɗi ɗum e hoore makko teddunde. O ruttoo o yaha, o sooda defte, o fuɗɗoroo Lahdari, o yaha haa o yettoyoo Khalil. So welaama o haaɗa, so welaama o ɓenna, o gayna, o jannga luga, tuggan ma burdi, haa ɗo yiɗi, haa ɗo to maqaama. Pap, o waɗa ɗum e hoore makko. O fiile alfa, o heɓa ijaz Qur'aana. O arta galle maɓɓe, o waɗa ɓaaral belngal, gay pomne piye e leydi o resa. Jooni noon ɗo, hol daawal gadingal, hol taaɓal gadingal ngal o foti waɗde galle? Ko halfineede juma, walla halfineede jama, walla halfineede duɗal, walla holɗum, taw galle maɓɓe waawa hay Fatiha. Bani ko debbo waawa Fatiha. Joom suudu makko ɗigginaani Fatiha e simoore. Miñi ko en nan ɗoon, ngannda e diine haydara. Teene nawnooma ko janngoyde diine. Wa arti, wa anndinta galle makko diine. Ma taw ko ɗum woni, "Ata'muruna an-nasa bil birr." Galle mon annda e diine so wona seeɗa. Kono so a yehi bannge goɗɗo, a rokkaama micro, nganndina diine ka meeɗa anndinde galle mon, no ɗum wiyete? Jinna ma nawima ya janngoy. Ko haa ndiwta majjere wonde e galle nde. Wona haa majjere ɓeydo e galle. Kono hannde so a ari e nder galleeji men he, jannguɓe ɓe, ma taw ɗoon elle aɓe ngaamani huccidde e ɓesnguuji maɓɓe, e rewɓe maɓɓe, e banndiraaɓe maɓɓe rewɓe, ɓe nganndina ɗumen diine Allah o. Kono mbaawi anndinde woɓɓe gila e telefoŋaaji haa e audiooji, njiya neɗɗo wona e dingiral, ene findina dingira, ene acci galle mum, ene janngina dingira, ene acci galle mum. No ɗum wiyete? Neɗɗo nawaama yo janngoy, wona yo artu heɓa ganndal ngal tan, ɓoorno wutte guugno deeƴa. Jogoo kurus waɗa kaala, waɗa laafa deeƴa. Ala. Ko a dadoto haa tiiɗa. Ƴeewa ittude kala pergitte gonɗe e galle ɗe. Ngonta ɗon robot, ngonta ɗon rebelle, ngonta ɗon commandant, ngonta ɗon soldat. Sabu holɗum? A suɓiima wonde waliyullah, a suɓiima wonde keedanɗo Allah, a suɓiima wonde waliyu keedanɗo Allah e nder diine o. A janngi, a gayni, mbiɗa kaɗa lomto annabaaɓe. Ɓayda lomto annabaaɓe, a arti e nder galle mon, a ƴeewat jikkuuji ɗi peewaani. Ƴeewa majjere nde, ƴeewa human binnaagu ngu, ƴeewa lohre diine nde, ƴeewa caɗeele diine ɗe, ƴeewa wattude ɓe mbaadi peela ɓe peewa, mbaɗa taaɓal faade hoddiiɓe ma. Ɗum wona aan a gooŋɗi, ɗum wona huutoriima a gooŋɗi ɗo Qur'aana ɗo. A gonɗi ɗo sariya ɗo, a gonɗi ɗo diine ɗo, a gonɗi ɗo lomtade annabaɓe ɗo. Kono mi jangi, mi gayni, mi arti. Komi alpha, komi tafsir, walla komi hafiz. Kono haajam ala e geɗe mbaɗoje e galle, ɗaccuni komin ɓuuri oñade e galle. Hono ɗum wiyete. Taw ganduɗa so tawi en kocci konngol, kalaten ko mawɓe men ɓennuɓe. Taw eɗen nguuri ko boni, ɓen meeɗa wuuri ɗam ɗon nguurdam. Eɗen manta ɓuri maɓɓe, eɗen kaala ɓuri maɓɓe, eɗen ɗacci bone mo nguurɗen o. Woni kiwowo yiyataɗi mum. Kiwowo yiyataɗi mum. Hade men wiide eɗen dutto e kiw hiwi. Mawɓe men, eɗen ɗo ñaayane hande gese men kala. Nana gasi ha laaɓi. Hono mbatten? Alay sago jurnitoɗen. Jurnitoɗen koye men gila en toɓani. Woto punten koye men, woto puntiren koye men laafaji juɗɗi. Woto puntiren koye men wutteji mawɗi. Woto puntiren koye men juuɗe ɗaɗɗe. Woto puntiren koye men cajaduji ɗaɗɗi. Woto puntiren koye men ɗemɗe ɗaɗɗe, dirmali, dahmuɗi, haalulaji payɗi. Wona ɗi goni diine l'islam. Diine ko gollal. Diine ko gollal. Diine ko gollal. Diine ko gollal. En gollat. Diine wona image. Wona en ñantima en darima wona image. Wona jonde men nehima woni image, woni diine. Non, non, non. Hay jonde ministère uji ne yooɗi. Jonde président ji ne yooɗi. Sa naati hande e bar, jonde mum ne yooɗi. Sa naati e restaurant, jonde mum ne yooɗi. Won hande soirée ji ɗi garta, jonde mum ne yooɗi. So jonde diine kañum ne wiyama ne yooɗi, kono diine rokkaka ɗon fodde mum, ayibbaji guuraɗi ɗi kaalaka ɗon, a an kaalowo tina ayibbaji maɗa, firti ko en jaɓani. Ɗo ene moƴƴi ganden ɗo. To jiɗɗen waynorade buuɗal yurmede koto banggue yeebare. Goppen yeebade. Woto jeeboɗen ɓesguji men ɗi faade gandal. École aji gudditi. Ballen sukaɓe no jaari école. Jogiiɓe balle yimɓe ɓe. Balle sukaɓe no dañiri kayeji, no dañiri biikuji, no dañiri comci e paɗe. Gande sukaɓe hewɓe nana galleji jahani école tawde. Holko haɗi ɓe yaade? Jinnaɓe maɓɓe ngala ko defi. Saka ñaama. Saka soodana ɓiyum kaye e cartable. Saka soodana ɓiyum paɗe e comci. Saka soodana ɓiyum kere e biik. Taw an ñalawma kala ɗo ñaama 20 000, 30 000. Gande won sukaɓe ne ngoodi hande. Ha hande cuwa ya école. Aɓe ngoodi. Tene jinna maɓɓe ne jiɗi ɓe janga. Kono jomumen ngala moyen. Ɗum ko yeebade. An bawɗo aɗa hattani, woto yeebo ɗum. Woto yeebo ɗum. Woto yeebo ha bona. An janguɗo ha heeɓi gandal, heeɓi suura ɗanni, woto yeebo suura ma, woto wano mbami ni. Woto yeebo alfayagal ma, woto mbano mbami ni. Toppito. Neɗɗo kala ko heesi ɓoori ha dañi yo toppito. Sa dañi cellal ma, woto yeebo. Sa dañi jawdi ma, woto yeebo. Sa dañi yontede ma, woto yeebo. Sa dañi jonda ma, woto yeebo. Sa dañi ɓe dokkuma hurum, woto yeebo ha hurum o iwa. Hoto yeebo ha suturo o iwa. Hoto yeebo ha teddungal ma iwa. Hoto yeebo ha boniriɗa, yeebare moƴƴani. Hoto yeebo ha ladde duppe. Hoto yeebo ha galle ma wasa jangude. Hoto yeebo caɗele gonɗe e galle ma ha wonta caɗele mawɗe. Hoto yeebo pettol gongol e huɓere ma ha wonta petti kewɗi. Hoto yeebo duko wongo e galle ma ha wonta duko mango. Hoto yeebo gañgu wongo hakkude ma e joom suudu ma ha wonta gañgu mango. Hoto yeebo ay nehde sukaɓe ma ha wonta añɓe ma. Hoto yeebo jikku puccu ma ha watta fettude ma. Goppen ɗum. Yo Allah won balla. So jomiraɗo hodiri yontere fande, en keɓata arde e buuɗal yurmede. Kono so jomiraɗo hodiri, musidɓe men weltare ɓiɓɓe fulɓe, maɓe jokkan en golle gila e coccorgal, ha e buuɗal yurmede, ha e kaccitari, ha e jewte weltare kala. So buuɗal yurmede feri feeñe windere, feeñe ɓatake, mawnde 20, jolal hitande 2020. Musidɗo mon, giɗo mon, sehil mon, Sar Abdoullahi Sarr, ketkimalaki jam, yo jam Allah ñallane musidɓam tedduɓe. Moloti ene ñemba yaaduma. Hay umma abadan seedima. Nde birduɗa mboru tunewre ma. Dullare ñuñi e fergo ma. Moloti ene ñemba yaaduma. ladde nde seedi ma, nde birduɗa mboro to newre ma. Jullare.